3, 2, 1. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar andiraɗo be fasaha. Inchallah video meɗen hande bo dow WhatsApp. Ko en kollata nder WhatsApp woli mo ƴammin o yiɗo bloka WhatsApp mako warta ko o hokki goɗɗo téléphone mako fotai nasta nder WhatsApp mako sai kanko on. ɗum hunde on hoyde hunde on bonde saɗa waɗego. mi tindini par waɗa capture d'écran en o yo fama usaini ɗum waɗanamo vidéo mi accimo waɗa vidéo majum wona nder chaine meɗen je fasaha tv kala o mari haje vidéo man pat yaha laara ekkitoɗo man to a andino bo falillahi alhamdu. ko mara haje a abona ha chaine amin je fasaha tv a abona ɓawta abonné vidéo ɗo waɗana ɗum like ko da télécharge an vidéo majum ko da wala haje larugo vidéo on gam ɗum hunde on je hoyde waɗanam like a hoti a nangalal ma dilla waɗa hajeji mara ta waɗi like a hosa partage ɗo man ɗo a wallitiyam sosai ha heɓa youtube yara vidéo majum yaha yeeso ha en tammaki vidéo man yaha pat vidéo majum heɓa yaha ɗuɗɓe laara vidéo majum waɗane en jam ngam majum en jaha en dara vidéo majum bana ni. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana en bolwi fuɗɗan vidéo holi mo ƴami en ne waɗata e bloka WhatsApp mana ɓe waɗa mode pass ha WhatsApp warta ko da nasti WhatsApp man ma an tan foti nasta WhatsApp a fotai a hokka goɗɗo fere o nasta WhatsApp maɗa nden o nasta. Masalan goɗɗo ara jaɓa téléphone maɗa a lara yimɓe fere to hokki ɓe téléphone ɓe waɗa ka nastugo e hana yimɓe nasta bana WhatsApp. Ndalla on ne watta ya bloka ɗo majum wala mo foti nasta WhatsApp maɗa sai an. Aran man en warai nasta ha WhatsApp meɗen bana ni. Ok, to a nasti ha WhatsApp ma banni sai a yiyan didi tati ha dow to amma hidde ko en jaha nder didi tati man ɗo useni latago ma keso ha meɗayno larugo vidéo hande a fotti be vidéo an useni habdu abonu ɓawo to a aboni a ɓiɗana vidéo ɗo like nden a partage yeso ko bo nebina ɗon no wondi be meɗen a yejjiti a abonai habdu abonu hande ɓiɗan vidéo ɗo like partage yaha yeso ɓawo man sai wara mema didi tati go ta memi dow ton a yiyanda haɗo waɗi paramétre ha les setting to ta wari a mimi dow setting go a dilla ha les ok a warta nda ha dow a yiyan ha privacy alama bana fabru ni haɗɗo ok ta mimi dow fabru man a dilla ha les ta wari ha les a yiyan app lock nda ɗum ɗo haɗɗo sai a ina dow ton ok to a ini dow ton sai wara nasta ha ɗo a huɓɓa ngel ɗo a yiyan ngel ɗo désactivé a huɓɓa to a wari huɓɓugo wiyete a waɗa mode passe maɗa ko bo empreinte téléphone maɗa ok en gaɗa empreinte téléphone meɗen to en gaɗi empreinte téléphone meɗen to ɗum sanni en waddin haɗɗo a yiɗi kala nde a nasti WhatsApp ma a wurti fu ɗum maɓɓana ko bo a yiɗi ta a nasti WhatsApp ma a wurti ɓawo 1 minute ngel maɓɓa ko bo ɓawo 30 minute nden WhatsApp man maɓɓana. ok min mi mari haje ɓawo 1 minute an bo tema a mari haje kala nde a nasti WhatsApp a wurti pat ɗum maɓɓa to ok en gaɗa doje premier ɗo en lara. ok to en acci doje premier en gurta WhatsApp meɗen samsam en giya noy ɗum haɓɓi latago ɓawo nden en gurtake en gari en giɗi en nasta WhatsApp meɗen en dara bana ni nda en nasta WhatsApp ɓe kolli en téléphone meɗen WhatsApp men ɗo bloqué sai waɗa mo empreinte téléphone maɗa c'est bon WhatsApp maɗa maɓɓiti ɗo on lawol ngol a tokkoto a yaha bloka WhatsApp maɗa application WhatsApp maɗa wala mo foti nasta sai an be mo a andini mode passe maɗa je téléphone maɗa inchallah. Masala malla bo to a wari ha nasta WhatsApp ma banni a fondi empreinte salikugo a yiyan a bindi fere verte ni ha les haɗɗo sai a ina dow bindi majum tammai to hollan ha vidéo ɗo to a ini dow ton waddante mode passe téléphone maɗa sai waɗa mode passe a lara ɗum salliman nastinma nder WhatsApp mi tammai to ɗum holli ha nder vidéo ɗo ngam youtube ɗon mari qa'idaji ɗuɗɗum sosai nana ko ɗume fu ɓe hollata banni. mi yetti on ta jitu abonu ha chaine meɗen je fasaha tv ɓawata abonné ta jitu partage vidéo ɗo yaha yeso waɗan vidéo ɗo like ngam heɓa vidéo man daya.